Tiagal yettude Allah e julde nelaadu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en njetti jinnaabe meden kono kadi en njetti seren be halifaabe meden en njetti dendangal bandiraabe fulbe kala sahaanu kewden ni wadirde wadde hande kadi nde kewdon wiidi ni aadi bil aadi salade aadi buri firtude aadi wadde hande pirtaani aadi en joodi mo jonde dingiral pulaagu kono kadi en gadorima bebe gandanda hore ma ko kambe tigi dillata e pindi tv ha tengtinon e jogonibe en kameraaji di hono wonbe rejibe kambe fuf e dendangal mabbe en pawi salminangu mabbe bani men gorko Samba Diop e dendangal liggotobe do be kadi e salminamu salminango fawama e jungo odo debbo kullo mo gandanda hore ma kala saha o mo wada do jewte badde fayda hono Salamatu Diop en calmini kadi gardi don bonnandi no wonno kala saha ne kewden ni wiide de wonno ko neddo ko dusowo kanyo woni jogido tambido gede de wadde en jetti Allah en jetti do gorko pullo jontado gorko mo boso hono Daouda Dia en calminimo kala e saha de wonno so biddo wiyama moddi tan jettete ko jinnaabe mudum de wonno kala jinnaado jogido biddo baddo fayde ko kanyum liggidum wadde en jarnimo o do debbo pullo gondo nene makko wadde kadi en calmini mawdo meden hono Abu Diop kala saha no kewdin ni wade ko kanko woni joganiide en dendangal gede badeteddo hande kadi yewtere meden dingiral pulaagu ari do ngam jodaade kadi jonde wonde jonde hesere ina yaadi hen e bani men gorko ina yaadi hen e kawmen ina yaadi hen e mawni men hono Aamadu Siree SALL de wonno so hala ma dendangal diaspora o ina gandi mo no wonno o wadi ton golle badde fayde wadde Aamadu Siree SALL bismillah ma e pindi tv bon ko adi fof dina ba so mi salminima men calmitimo seydi SALL television o mi salmini aussi hono musidɗo mo tamiɗo hono Abu Diop mo ganduɗa mo hon ala kadi daraniɗo ɗemgal ngal gandu ɗemgal ngal kadi vraiment jogui position mo ganduɗa mo hon ala hoɗoma par ce que kamɓe ɓe mbiyete ko ikkon tumbo ɓe mbirata kam ko ikkon e nder média enduka mo fulɓe jogui tigui ko gendiyanke daraniɗo leñol ngol wadde en garat tan caggal kadi ne jettuɗen no bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille pindi tv kala e saaha hande noɗe ɗen teddiniri yewtere meɗen hono Ousmane Baboy so gondoto to end gorko mo Awinat calminen ɗon jinga jeeri tumbere calminen kadi dendangal bandiraɓe wonɓe to rewto ha tengti e deysrak to ganduɗa ɗon woni wuuro meɗen tigui so wiyama Aamadu Siree SALL holko Aamadu Siree SALL jaɓeto bon Aamadu Siree SALL ko d'abord no mbiɗa e nder introduction mo kaldan nane o pour mi hewde wadde émission ngaji koye média e pour diaspora donc mi woni député min woni premier député donc wonde à l'assemblée nationale wonande diaspora e mi woni toon man waɗi toon mandaji ɗiɗi ene tiiɗi aussi e média ji ɗi ganduɗa haala tongal pulaar mi waɗani émission donc mo mima toon et au sein du conseil spécial chargé de la diaspora auprès du premier ministre alors que ton gonme e o sa e di non ko Aamadu Siree SALL aussi ko o kabanado demgal ngal parce que à l'assemblée nationale min kabanama to de temps mais le temps ablay wadde pour éviter la transcription simultanée des langues nationales pour que mbele langue nationale ene wawa haalede e nder tel e nder assemblée nationale parce que waɗi no temps ko so français haalama tan ko wolofta waɗa hen wallahi amen noon min pirti ɗum parce que min dañani de traduction de watte nde waɗako caggal amen ma Macky Sall ari waɗi ɗum kono fuɗɗi koye combat o fuɗɗi koye amen pour hollude tan amen mbaɗi hono langue nationale ko fate ɗemde men ɗe ko hunde nde ganduɗa capital dans tous les domaines que ça soit dans le domaine du développement dans le domaine social alay sago ene jogue gueɗe ɗe ganduɗa à l'assemblée nationale sa haali français ma wonɓe tinani kono noon sa waɗama par exemple un député de la région de Fleuve du département Matam oɗor Matam ou Lenguer ou Dara so jomum ari à l'assemblée nationale ene woyto ɓuuri moƴƴude ko haala e ɗemgal mum tawa ɓe woytan to ɓemɓe ɗene paama ko haalata ko alors ɗum wonno enjeu o ɗum kam Allah walli hen e temps Macky Sall ɗum waɗi hande wiyete la traduction simultanée des langues hande neɗɗo foof ko wela ɗemgal ngal wela ene wawi haalde ngal watte e ɗemɗe goɗɗe
dum ko tane wodi tigi wadde dum wonani en fartangi no feewi no wonno kala saha ko dum woni e hare meden de demgal meden wattete hakkille de wonno den gandi demgal burani do demgal meden o wadde fayde hay demgal gotal burani demgal meden jogade culture mum jogade tradition mum jogade gede mudum keedo wadde ina hani kala to gonden demgal meden gal teddinende wonno ko gal teddungal de wonno kadi ko gal kalate gal e demde kewde eden gandi en meedi na waddude yewtere ko fewte e politique kono hande en gummoto e gal don dawal pewden ko dawal pulaagu de wonno so wiyama dingiral pulaagu kala neddo pullo na andi pulaagu holko woni pulaagu do wonno ko gonda ko sa namdam dum tigi ado foti wawde andude hen hunde pulaagu ko jida ko ko de valeur tigi pulaagu valeur valeur no yimbe parol famirde we know I don't pull of fenata, pull of wujata, pull of Haramiji Jedi, voila, Rumoniko, pull of Andirano. Voila. Euros ham won the non, you don't follow which was seen Goliko, but the one coy viadi. Parce que il faut que nous pamte, parce que souvent on a journaliste le bête à voir pour y être au dernier monde, il dépend de l'embangal, mais il faut gagner aussi à nous voir y aller, tu y as donné des valeurs. Nous voulons dire tout au corps et hande et n'en dire yes ou parce que bon, certaines valeurs du monde respecter et n'en est dit un pour un ou pour le gouvernement valeur du monde au bête à elle ou au dit à elle alors qu'au roller elle était le cœur de dire nous parce que souvent elle est quand même bon dans les discours elle est nana. Fulbe yombani, fulbe yombani, fulbe yombani. Mais fulbe aussi, il faut qu'on gagne. Yade, non qui donne pas de ni, non qui donne yade ou de ni. Il faut que yade do gongo. Parce que son gongo là, pour faire un non, faire un non, n'aura rien. Pour gongo là tout. Voilà, pour gongo là tout. Non, c'est valeur là. Il faut qu'on pousse, qu'on parle, qu'on pulle au nohanki go. Valeur du bon, du gino hanki di. Pour une pour nos ligueurs, jambo jam, ce n'gala do tava la nouvelle génération et nous avons hérité. Ce rum magi. Alors, on voit une culture majeur, les fondée à la culture, on voit une grande multitude. Parce que culture, il y a du développement. C'est culture à la développement moderne. Donc, nous on a les savons, maintenant, hakilaj et nos valeurs. Pour le coup, on a une ouverture de hanki. Soit tu vas nous hande, on a une fondée wonde. Dans des derniers points d'intérêt, pour dire des hande, belle fourrure pour bien manger, belle ha pour le, et n'y a yes. Pulo yar ko yeso wata pulo jango jam so lanya ko nyaabi ben wari fulbe be do haynabe en wari be do fulbe ko di gorobe mon ko piroje mon ko dunaji meji alors donc fulbe wona tan jogade nayi jogade bali tawde wonti ko dembal gal kalten ko dem en foken fulbe non tawde ken fulbe non en gojirane fulbe pour rien woni den fulbe ko avec des valeurs et ces valeurs là il faut aussi souvent on jogibe halaka yewrobe yewron himbe gandon ko aduno neddo holko nedd wiere ko odo ko futal ko ko pul ko pullo alors pullo wona tan inde de wona halde pullo de tan wona halde pullo tan woni wonde pullo pullo ko comportement pullo ko finata wa pullo ko finata wa mum dum won wonde pullo wona basana ni pullo an ala di don valeur uji en wayno pullo ko mane manki sel tigi dum na selli ende wonno ko finata wa wadata neddo heptinede demgal gal so wonti demgal gal haalobe pulaare ne kewi kono wonbe fulbe ngoni ko wan de wonno kala saha eden gandi pine meden e aadaaji meden nani do ko buri hen heewde inani majjande wonno joni mo biida ni fo wiyan mako joni ko jamaano civilisation joni ko jamaano mondialisation ko heewi dum do yawti ko heewi kadi yida mo goppede kono fina tawaji yako e meden mo yidi bamtude pulaagu kadi ko dum non yaadata tigi bandiraabe kebi donna faama mu yeno feewi eden gandi kadi en jogi gendi yanko meden eden jogino haali yanko be kala saha ko dum wonno ko kalata hono tijjani anen hono yero doro jallo en hono wodbe woddum do wodditibe eden gandi kala saha ko dum wonno hare mebbe eden gandi kay won gendi yanko meden windube defte ha kewi ngam findinde generation hande ngam wawde jokkude dum do demgal men gal wawa jokkude kadi fina tawa meden eden gandi daribe langnan don no kewi hande sippirobe mbate demgal gal na jange mbate demgal gal ne winde mbate demgal gal na ande holko mbawda halde e ben do ko mbawmi halde be don aduna fof ko njira ko kala ko ari bindi en jogi mabbe ganda des historiens demgal gal c'est à dire be kalda do be tijan halen murtodo en be mbadi golle be ganda tid
golle de canari majjute parce que kambe ko be reference men donc kala ko ni reference ne do forani je jidde parce que sa yi habu yi il faut ngarta hen donc non enen arbe jun enen mobbe do be enen podden ko yaade en e rewde e de ko be mbali ko be ko be kulli en ko parce que hande pula wone tinde parce que min me medi yaade e tawtrede capital pula bu a Bruxelles devant ça ko président Macky Sall der won ko président assemblée nationale après o wi yomi yaabi wadana mo representer ton e der don fete mi hawri tan fulbe hewbe be non ngummi Ghana be non ngummi Burkina Faso be non ngummi Soudan be non ngummi Éthiopie dal kala do pullo wonno e dunde baado adam he min kawri ton e on saha e fulbe e be ponno e be jogi projet ji didi e on saha de ben de barungu wadi yimbe be ngari kala moje hala ton kono projet didi mbadanoma njaganoma din projet ji non ha hande e oro saha do gonde e di ngara di mbaraka taw c'est à dire ko wadde ko vite ko vite hande holno demde de fo mbalirte ha tawa sumi woni pullo kine najo wala ko sumi haali ma wa famdirde pullo kamerun senegal to pullo kamerun alors ko dum woni ko hunde na ganda ko liggey penodo yo wadde kono ha yo saha e moni fofu ne hedde demgal mum ne hedde aksa mum e pullo mali jogi aksa mum pullo gine jogi aksa mum kono ene jogi do ganda so dum ligama no feewi ene lenga demgal ngal bay bay wonto meme demgal gotal dal dum sa halama anan de tawa neddo gondo pullo gondo gine mala pullo gondo to ene wawa famde alors ko dum woni ko warano retenir e ko rewi hen ko ko jogade ene une vraie télévision parce que télévision fait partie aussi du développement parce que aux femmes de yimbebe ko yaate ko affaire développement ko yaate ko fof ko donc hunde ganda mojere den non ene manki eden mankira o do saha waawde yubbinde dum parce que tout simplement hono kureji men jom kale sajen fulbe be jeban baddi hen tudi mum alors min so bon lance un appel o do saha onon on kabama demgal ngal yo daru on kabama demgal ngal yo won demgal naftol heddi ko ene joge gede de ganda won bawa yettar don so wadobe investir be brani investir e der ko batton ko dum non ko on appel mbadami lancer de dangal kureji men jom kalisaji en bi yo be gandu kala do aduno e bawi do wad developper ko jom kalisaji en be developper kadi lamon ligoto donc non be dañon de bonne television kadi onon microbe hen be jogor aussi de très bon salaire parce que neddo awawa namna de mon rendement tout bam sene ligima ene wima yaaba ligi mojo alay sago yobete njobdi mum alors non il faut que aussi les télévisions les radios kala ko reñ men ligo yo keb hakki mum hen donc tout à fait normal parce qu'il y a pas de raison ko ala ligina neddo pendant doubi didi pour doubi tati bon so fay hodde ala no hotri ala passe ko hotri alors dum yiya tan ko système en hal pulaar alors dum aussi en fulbe dum il faut dum do aussi wara arrêter wara cesser jom kaari sajin bi mbalo mbalo wonon jom radio ci en be mbalo wonon jom télévision ngaji en be ko kon les moyens ba don liggey mon pour ha liggey waaw naftule tigi ko dum tigi wonno hande yewtere meden ko hen jindo den yewtude de wonno machallah hande so tawi ko radio ji fulbe wana dum ngakki so woni téléji kaden gandi hande pindi tv nan do wada golle badde fayde radio télévision fulbe nan do wada golle badde fayde radio ji radio kono nan do radio ji goddi sidi fof do kono hande ko moye be gandanda hore mako eden jogi andube eden jogibe eden jogi des intellectuels kono ben don hol sababu hande ben don bawta darade ngara jaggana lenyul mun de wonno hande kala lenyul gongol jida danjo hen fof sono wada investir waral investir koy bibbe leedi mudum hol ko hadibe wadde investir so tawi mataw chadele de woni ko be wadantebe investir be taw kanyumen goni be daranaaki dum wala so taw kambe be jogi ko yitere wonde wawde wadoyde investir e jananbe burantabe wadde investir leñol mabbe bon en tout cas ce ko ngandumi tan bodo yenana ko kureji men di ene wayno arandi be sayidi e benjidi wa benjidi dawde benjidi joftoyde benjidi walde benjidi wadde fof mais aduna jogi ko jogi ko objectif hande o do saha mami yotono yewtere e tande ablay wadde ari nde ari do e lamu on saha o tawi do ko sotrak ene wadde defi ene yani
do yari do ju non il faut ko wala société mbel yimbe nanya rooju do du ndiari transport public wodi créer ko wite Dakar dem dik wadi no dudde ko rek men jamantere hal pulaar mbé mi hal tay de mabbe woy be ngare bade investir e wodo société son bade investir e wodo société so dari mo moji mo won dañen kalis mo won ligginen yimbe mon won sa do hal ko be ko rek men di bimbi wonde min nani ma min jaabe hal pulaar non so wi ma nani ma mi jaabe artata wallahi après wo wi ah ko min non bla do tuba bi wonde ko kam dat de podo nat wa jodaade ro bon fadi on taw on garata Allah wadi be bari no bi no ni be jibe garata finalement abla wadi jefti ko yimbe wobbe après hande société dem dik on di ko yara société dem dik hande c'est une vraie société yimbe men yimbe nan hendi go jom jogi hen actionnaire uji alors dum non il faut que courage men di nganda hande o do sa les ressources humaines eden jogi yimbe baaw be wadde mujjinde golle den joga so to bangi télévision eden jogi to bangi technique eden jogi to bangi radio ji eden jogi donc hettino ko kambe be hanka be nganda kalis ne kadi ala ko nafar so na wala de investir il faut aussi que be jabbe kadi baro investir il faut que anda eden jogi risque parce que risque o ara bambe ra ko ne way mobile en way bonde kono courage men risque mo kambe deja sa are mabbe addu wallo charisma ligolen be mijo d'abord ko ma bon non non il ne faut pas aller dans ce sens là bonna wide so mi wadi investir hande o do ressources mo ganda o do ressources humaines be do suka be hande dari be mi wada kalise mum men pour ha baaw ngonde ngona performant ngona des journalistes mbada ligue de qualité on ligue ko arta dugi ngartam alors dum ko nafore mais ko non kambe sa nodibe be jom be calcul de hen est ce que kalisa mo ma bon mal kalisa mo ma bani ma war ni net non kala mo jida pad réussir aduna kala mo jida pad réussir aduna woni enen tu woni enen wonbe dobe won tu ko be ko jiftu le risque il faut accepter de prendre les risques kalisa ja sa risque a yata hay nokku taw non tu hen ko kul kuli so mi wadi dum do ko bonata so mi totti kalisa hono jeeba so no way jam fadi mais non avant essayer how mondanma après bien o do so do ko bonno neddo mo ganda sa bi mi hola kar ya rabo ko mi nyamande ma kono enen himbe nan do so wi amani tan ah mi hola kar sa tuti kar bonnan mal kar ko ni way kar ko ni way mais kar ene jogi caractère ene jogi défaut en duo aussi des qualités c'est à dire ko aussi ko hal pulaar il faut ko be ganda neddo fo mo jiida e aduna ene jogi qualité ji moji ene jogi qualité ji pewani sa yidi ligundirde makko non ko qualité ji moji di ko din batta exploiter tuma ko be non bay tuma ko be no ngandi en jiida e balebe ko non so be ji o do balejo be ngandi be jogi e be jogi nafore mum anande be biyan wonde nafore taw do ti nafore amene be do no way fo ngam ligundire makko pour nafore de en non en bawa sa yida de ha yida de hay sino ko nafanma hay sino wonko adantuma ay yida de do ta non il faut ko moye men se ko makke men jata dum na selli kala sa hay eden gandi futaaji meden hande eden jogi cedele kadi pulaagu ton eden gandi hande pulaagu ko ton fonno burde wonde daawal kono ton hande mi sikki burata wawde ngakkude de wonna eden gandi bibbe meden hande fulbe so ngari ga so koti ton kotar kono wayli eden gandi gile borniteer eden gandi gile demgal ngal holko saabi pullo so yalti tan ko adato wadde ko nyembude demgal gonga ko dum woni ko foran wonde parce que demgal men ko demgal ngal wonum ala pulaar e riche wallahi pulaar ko demgal nganda ene jogi ngaru kew alors base jangude dembe golde bonani parce que jia ko culture parce que sa nani pulaar nani wolof nani jola nani mandeng ko hunde mojjer ko non buri wonde fondamental ko demgal mangal ngal do il faut ko badangal maîtriser parce que baawde halde ngal ene moji mais wadde ngal maîtriser kadi buri donc ko dum wadi sen jeyi enen fouran ko be sen ngari do e Dakar la preuve aujourd'hui hande temps boy do ndimin jangata do géographie der Sénégal ndel wi souyam les ethnies hono leji wi te ko wolof pullo peul wi les bûcherons wi laube alors que pullo la peul tuguleur la fof hal pulaar donc normalement ethnie on fonno won tam ethnie peul got be nan hen kadi fulani alors dum kadi warti wiyanti hen alors dum non firti ko au niveau des linguistes eden jogi yimbe be ganda jambube affaire demde ene possi yewtede wadde yewte
alors ko sa ari e nokku waaw dem ara way dem galma woto addi tan dem gal gal tawra dongal woto fofo do dem gal ma kay dum ko ko pour le salade parce que dum addi disparition même hande eren arabe do be joni ha be kaw me hawri jojon ko garbe do joni ko o do radio o do télévision pindi TV après mawdu goto ha min kawri min calmondiri o wi ko jeng o mi ko mi jeng walalde to to ko mi farba walalde bima o jeng kam farba walalde ko non wawa halde on don wawa halde on seulement pulaar wallahi etena wa wonde pullo ta wa ta tadi ananta de mangal wallahi bon nande mangal tan kadi yonani parce que pullo ko comportement pullo ko needi pullo ko discipline pullo ko courage pullo ko gongo ko dum woni les valeurs de pullo so din valeurs ni ngala e men en gona hay dara dum non sen ngari e leydi le badi ni ko woni Dakar woni bang goddo boto jijjiten dem de men parce que son jeewi won bang sar ko lebe ndadien plat temet je parce que minen hante min ko France gonmi bodo yenna min bibam hande baraade maîtriser la langue pulaar ko fotam anande alors donc kaltu mo français kan men kaltu mo français kono sahi e bang galle ni sar kulle do yuma nanata français yuma babu nanata français et donc dem gal halte à l'école ko français halter kono suka mabbe kala hen mo jiraade wadi maîtriser le sar kulle dum nasi maîtriser le sar kulle et ça c'est hunde ganda wande fayde no fewi dum non enen wadi jinan dem gal men parce que nous avons une très belle langue tigi wadde bandiraɓe fulɓe yeɓoɓe en kala e saaha keeɓi hen weltare nde fewi nde wonno eɗen gandi en potani yeɓade ɗemgal men nde wonno ko ɗum rokkata en doole ko ɗum rokkata guindiyankoɓe meɗen doole hono Jeena Boubou Sow en hono Ndiaye Seydou Amadou en hono guelongal Fouta en eɗen gandi guelongal Batou to Mauritanie en gandi hande kadi mbaɗa jarno leydi Mauritanie nde wonno kala e saaha ko yimɓeɓe gandanɗa hoorema teddinɓe ɗemgal ngal ko teddinɓe pinaar tawa en nan toon gueɗe kewɗe ɗeɓe mbaɗata toon hande eɗen mbawi wiide fulɓe ɓuuri wawde hewde ko ɗo e Dakar kono ko kamɓe ɓuuri en teddinde ɗemgal ngal kala e saaha wadde waktuji men ina wayno nani gasa ni wadde mbaynoɗa tan na gudden yewtere nde eyyi Seydi Sow mi jarnimama weltanimama mi weltanima pindi TV mi weltanima technicien ngaji dariɓe guila garaɗen heddi ko fulɓeɓe hankkadine yehen yen ceere woytade hankkadine heddi ko baɗen juuɗe men liggoɗen par ce que woytugol ngol ala ko nefat haydara naftar alors ko mbaɗa wawi pour wasiyo aussi hono kureji men ɓe ganduɗa jogui jawɗelen ɓe par ce que hande to banggue ressource humaine to banggue média ji to banggue partout hande eɗen jogui des techniciens eɗen jogui yimɓe ɓe ganduɗa e nder ɗemgal pulaar so kalnima pulaar cikkata ko pulaar littéraire taw noon wona pulaar littéraire ko wawde janggo wawde haalɗum par ce que oɗo goto ma hocce kalɗo pulaar pulaar moon e pulaar men jiida pulaar moon ne weeli heɗade par ce que oɗon ɗo ɗum maîtriser no fewi donc son jogui so leydi so leñol joguiɓe yimɓe waɓe noon il faut que yimɓe joom kalis aji ɓe mbaɗa investir e radio ji ɗi mbaɗa investir e télévision ngaji fokko on les moyens no mbaɗi ɗon ligguey moon par ce que sa ala moyen no mbaɗa ligguey ma awa yaade yesso heddi ɗon tan heddi tigi wadde yewtere meɗen arti haaɗo bandiraɓe fulɓe keeɓi hen weltare no fewi nde wonno kala e saaha ne kewmi wiide mi salmini kawam bandam gonɗo to to Angers hono Mamoudou Adama Diallo en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e pindi TV aadi bil aadi noon salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e pindi TV e dingiral pulaago ko saaha goɗɗo so geno ñaawi